bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV calminali tedduɓe umade men fade moɗon sawtol ko Abdoulaye Sarr gari kadi yettinde bandiraɓe kabaruuji lanniɗo ɗo e nder ɗo henna yontere puɗɗoɗen joni so weli jomiraɗo joom baɗe bawɗe o kabaruuji puɗɗoto ko wiye hono groupe Futurs Médias ene wayno kamɓen koɓe yanaɓe ɓe janano ko nde ɗo henna yontere ɓennude nder ɗum ɗon hollitama janirako to banggue derkele ɗon groupe Futurs Médias o wonande no gollore mabɓe ko ɗon goni hande mabɓe noon caggal nde wittoji ɗi mbaɗa hollitama ko nande ko yimɓe dognoɓe autoji mabɓe ɗiɗi woni hono sofre mabɓe eɓe nawi hen ko heewi ko ene bobinaji tati ɗino bobinaji dulloji kala ko wiyete hono papier ji e gueɗe goɗɗe kadi limtinde keewi nawama hen ɓen ɗon noon oɗo saahaɓe jaggama kono noon neɗɗo moɓe jeeyanno gueɗe ɗe gujjannoɗe on ɗon liido walla diadiaho walla soso walla caam walla taalo ɗumene on ɗon woni koye yiilede ha joni bandiraɓe tedduɓe heɗotoɓe ko yowiti e heeɓoɓe hono Ndjobbo TV international ko ɓuuri sasa yane woynu sen mbi ko ɓuuri sasa woynu yane woynu guila caɗele bannoɗe guiri garaji hakkude Ousmane Sonko e laamu ngu nde wiyaɗo e nanguede ko heewi ene Sénégal bonirama e sen teskiɓe ñandede ene kaalin koyti ken won ujunnaji ɗiɗi golle ɗon ɗe ɗon golle fo iwi ha laaɓi ha wiccer e oɗo saaha kadi ko wiyete won yimɓe wiyaɓe kamɓe koɓe jaggaɓe soɓe tumono koɓe wujjuɓe ene jeeya ɓen mbiyeten hono Kodou Selli Gueye Mbayang Ndiaye e Marie Claude wayno ɓen ɗon liggotono koye Auchan oɗon Auchan woni ko to e nayyi hono Sacré Cœur Mermoz en wayno kamɓene hollitama koɓe wujjuɓe e ndeɓe gujji nde noon hollitama kadi haɗat ɗon tan cahade caɗele mbaɗi ɗen ɗon caɗele noon ko finde wonde ñande nde walla fitinde mbaɗɗo ñande noon hollitama ɗo wayno kamɓene kadi won koɓe nawi hen walla won koɓe gujjiti hen nden ɗo noon wayno caggal nde ɓe nawa to nayyi hono suudu ñawirdu ndu goto mabɓe fof ñawama ene foti joɗade hayso joɗani ne foti kam so kadi ko toon hakke duuɓi ɗiɗi avec sursis ɗum woni jomum so inde koko soka kono ittata ene wawi yaade haajuji muɗum caggal men goto mabɓe fof fawama kene won hakke ujunnaji nogas wonde feere yooɓa ɗum ɗum ɗon ko goto mabɓe fof caggal kadi ɓe tumano tina anda fama tigui ko kamɓe gujjuno koɓe takka ko bandiraɓe tedduɓe oɗo saaha gonɗen ha joni ko wiyete hono kabaruuji meɗen e Ndjobbo TV international nden ɗo noon oɗo saaha kono banggue dawrugol jiɗen hollide ko wiyete Issa Sall cittine bandiraɓe tan en wayno kanko Issa Sall o meeɗino wonde ɗaɓɓannoɗo ko wiyete hono lefol hoore leydiyankagal ancien candidat présidentiel kanko Alhaji Macky Sall wonande hon happu ɓenni ɗo ɗum woni hono banda ɓenni ɗo nder ɗo noon hollisnoma ene woodi walla wodani caggal nde wiya o waɗama hono ministre conseiller nder ɗo noon kanko oɗo saaha o heeɓi jabtade holko wiya hoy ko wiya ko koye wallahi ene woodi tigui rigui ene woodi waɗama ministre conseiller e kono wona ko jayndiyankoɓe kaali ko wonko heewi hen wodani woni ko heewi hen wodani simo jayndiyankoɓe mbi ko waɗa hay oɗon saaha waɗi lebbi limtini kono holliti ɗum ɗon wodani kanko ko waɗa ɓooyani kadi wonko namda o wiya beele kanko janggo e jaam so tawi Alhaji Macky Sall waɗimo ministre conseil beele ma o lundu ɗum walla o lundutako ɗum holko Issa Sall jaabi kanko lamtorde o wi beele neɗɗo no wawi so soodi boor nawa kalis boor to kadi ñama boor ɗum ɗon wawata wonde holko yiɗo jabade wiɗo jabade ko neɗɗo wawa wiide jaɓɓi Alhaji Macky Sall yo ar tokko ɗum ene waɗi ɗum yo ardu ko wiyete wone golle caggal mo kadi wiyene lundo ɗum ɗe ko noon ɗum ɗon wawa amnade sittin bandiraɓe ne no wayno kanko hono Issa Sall wonko laɓɓitini o laɓɓitini ko wiide kanko ñande ɗiɗi ɗi lewru ɓendu tan won 2 mars tan ujunnaje ɗiɗi nogas go ko nden woni nde o waɗa ko yowiti e hono ko toɗɗa joni ko kalɗen ko noon wirno ni wona noon caggal man kadi kanko ha joni hono Issa Sall o holliti o wi nde o wiya noon de beele ma o ƴeftu golle ɗe o joguinoɗe hon sorde ƴankagal ngal manam ko yitoon député o wi kanko windi ɓataki on ɓataki noon faali ɗum kono mawɗo suudu sarɗi président de l'Assemblée nationale Moustapha Niasse holliti ɗum ene wayno oɗo saaha kanko waɗama ɗum deke noon alay saago gollal sarɗi ƴankagal ngal ɗum woni hono poste député o alay saago o woppa ɗum goɗɗo ƴefta ɗum woni ɓataki mo winduno ciften bandiraɓe tan ko yowiti hono ndeɗon bomat oɗon suka Papa Mbara Faye en wayno kako Mbara Faye ko inspecteur de police kadi ko neɗɗo tinaɗo gandaɗo golluɗo kadi ceɓɗo haqqille ha no fewi sanne saabu kanko Papa Mbara Faye o gollima caggal nde wonno hono kawguel ma gendarmerie o woni hen ha o yalti caggal nde kadi o ligguinoma e nokkuji kewɗe ha o yalti leydi ndi ni tawa ko inde leydi ndi wonande to banggue hono golle o tawama omo maayi e nder suudu
makko oɗo saaha noon haɗo kalten ɗo ene ganda holko jeeyi sababu sankar nde lam yalam ko baɗat alam yalam ko hoddir Allah tan ari e ko wawi wonde fof tan oɗo saaha ma en gandu ɗo yeeso ma en gandu holko jeeyi sababu muɗum wiyama noon kanko wonno walla omo jeeyno hono haralde capantati e jeetaɓire nde ko mbiyata hono 38e promotion to banggue hono police wiɗi jomiraɗo joom baɗe bawɗe o ma en gattu hen ñande wonde ha ɓeydo yaaje caggal ɗum noon noon oɗo saaha bandiraɓe tedduɓe ne wayno haala ka heewi no feewi e kala saaha kano haala noon koto banggue hono sumgoji to banggue mairie beele ma waɗe nde ɗo hitande walla waɗata nde ɗo hitande hollitama noon wawa wadde nde ɗo hitande waɗata ko hitande arore nde ɗum woni hita ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗum woni 2022 ko noon wonanta banggue lundiɓe ɗo woni opposition ene wayno kamɓene ɓe beltake ha no feewi sanne eɓen gulla eɓe luuka ɓe mbi kamɓe de koɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo caggal ɗum wone kadi goto wona yimɓe Ousmane Sonko kamɓe koye mabɓe hoore mabɓe noddanoɗo on ɗo noddi noddade kañum ko joran arde tawde kay ndeɓe noddata ɗum de gam ñawoyede tawde ndeɓe nodda ɓe dewnani lawol alay saago ɓataki winde taw ɓataki so windama kadi rewne lawol so rewnama lawol noon e nder hen kala hen ɗo lawol wi yoɓe daw ɓe mbawa rewde ko noon oɗo saaha kam hay goto yiyata kanko ɓeɗo enne ɓe ganduɗa gotoy hono yimɓe Ousmane Sonko en wi ko mukko ala hen hande ala hen janggo bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe radio ko laaɗon jafo ɗon wonande hono Ndjobbo TV international oɗo saaha ɗum ɗo en wona e kabaruuji kono yimɓe haqqillaji no fewi mbaɗa abonnement woni mbaɗa abonnement ko mbaɗa feere mbaɗa abonné e nder hono Ndjobbo TV international sibo ko ɓuural e ɓamtare no fewi nde wonno kala ko wiyete hono gueɗe Cheikh Oumar kala ko yewti on gueɗe Cheikh Oumar ko gueɗe tinade gandade e paamade kadi ko gueɗe ɓurɗe tigiriji mawnude e nder windere nde wonno so yiyama Cheikh Oumar tan ene wayno diine l'islam yiyama annore diine l'islam yiyama no noon kala ko taki e wonande hono Cheikh Oumar ene wayno ko gueɗe poɗɗe mawninede woni hono Ndjobbo TV deke noon tine gandi oɗo saaha feere fof ne mbaɗon mbaɗe feere ha jeeɗon walla ha mbaɗon abonnement e Ndjobbo TV simo yoɓetake ala mbuɗu ala tanka bandiraɓe tedduɓe oɗo saaha kadi holno kuccide holo paaɗen mbaɗade jura jeen ha to en nayyi hono nokkuji meɗen holli nokkuji ne wayno ɗiɗo nokkuji jeeten ko to en nani leydi Mauritania to e Mauritania ko wiyte hono bira ul abene wayno kanko woni gadde ko wiyte hono ira kanko noon holli yiyande makko kadi holli hono mette makko e sunare makko mawde ko gueɗe batte nde leydi Mauritania nde ɗennon gueɗe noon wayno wonɗo yilino e hono nokkuji noon holliti o wi ko yi toon ko wona ko yuɓɓe wona ko yooɗi wona ko fewi kadi wona ko fewnata leydi holi ɗum ɗon o yo tawi gogo sukaɓe nan toon kañumen ngala hay kayit sukara ngala deke noon so tawi suka ala kayit sukara beele on ɗon ne wawi janggude so tawi wawa janggude beele on ɗon ne wawi ɓamtade janggo jaam walla beele leydi ne wawi ɓamtorade noon caggal noon kadi kanko ha joni hono bira ulda siftinen bandiraɓe tan ko kanko woni hardane ɓaleji kurum darire gam yidde hebde hono tajje ko yite hono ɓoggi masu gago e nder dendadi Mauritania caggal mone kadi holliti o wi e nde o ari wonde banggue hono safride wonon hôpital uji ɗi nde o wetti toon nde o tawi ko yimɓe sellani ɗo yimɓe noon so tawi sellani kadi so neɗɗo sellani ala kayide beele janggo jaam ene wawa safrande ɗo ko heewi koma kayit adde kayit addama noon ko heewi ko hen heewi rewnede kono noon o tawi ɓeyɗo fof ngala kayitaji he noon ene wayno kanko hono bira holliti mette makko ha no fewi ndiɗo no leydi o wirlima e rangu noon wiide ɗum ɗo yo waɗe feere ɗum hokka ko yaawi e ko yaji nder leydi Mauritania goto foof yo waɗe feere walle heɓa haqqe muɗum manam heɓa kala ko yowite hono kayitaji muɗum yon ɓeni bandiraɓe tedduɓe holto kuccita holto paaɗen mbaɗade jura jiyen ha to en ndendani leydi Farayse noon ko diiri en mbi diiri hono Emmanuel Macron oɗo saaha ko wiyete on Afrique kala saaha ene siftore kadi hay so yejjita kam en mbawi wiide ene siftore jiɗe wiide ko wiyete on Ramayad kañum ko suka jeeyaɗo nder leydi Sénégal ko noon ko Farayse najo kono iwdi makko nder leydi Sénégal siftine bandiraɓe to ɗum meeɗi no waɗede ko wiyete on jagorɗo saaha nde Nicolas Sarkozy wonno e jappere laamude caggal ngoni no wayno toɗɗama oɗo saaha yewon directrice pour l'Afrique woni ko wiyete hono gueɗe ɓamtoje walla ɓamtare
kala ko yowiti hono gueɗe Afrique sen dutima caggal seeɗa en wayno kanko hono oɗon Rama Yade ko wittiyanke mawɗo caggal ɗo ne kadi en wayno o waɗino golle pattam lampitaɗo ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi e nder ɗon kadi o wonino ko cukku hoorejo woni vice président kala ko wiyete hono gueɗe Afrique naaɓe darnade kala ko wiyete jojjande walla haqqe innama ade e oɗo saaha noon no mbiɗen joni ene wayno kanko Rama Yade waɗama directrice pour l'Afrique tinen ganden ene wayno hollitama kadi ko neɗɗo joguiɗo humpiɗo ha no fewi sanne bandiraɓe tedduɓe saago Allah saago moɗon wonno ko Abdoulaye Sarr ɗo ennayyi hono Ndjobbo TV international bandiraɓe tedduɓe Allah jarama on jarama saago Allah saago moɗon ha yesso ko lawol ko ɗum ɗo wonno e laana jaltaɓe ha yesso ko lawol.